بذكر أنسي بين الظلام ساداتنا عن المكارم والندى فرج سقام الأمد وكسر وكربهم يا خير من مد له ساتون كل يدا فرج هموم المسلمين وكربهم يا خير من مد له ساتون كل يدا نبي تيم يوسف روح يحيى سلمين موسى إبراهيم ميما مرحبا to nder maɓɓe rutte qur'ana nder hizibbaji hay allah ina settaniɓe to mawde defte kulol mum maɓɓe qirrade ndewa tibitinde koolaɗo mi yamirama yomi jam to ɓure waliyaɓe fuuta fofof yomi ɓamtu dow dade yomi won boyboyinnaji mami nannu bahekaje nana mami mumɗitin ko mumi شتيانا يرضون منهدون قلبا محب له فردنا رب من أهل المحبات شيخ فاق الولايات أقلابا وخيرهم شيخي أبو الفيض بفتاه الولايات لو أن من وراء آسر طريقتي لسابقوا سبق النجيبات شتيان خير المقام دار السلام الحاج محمد بوكر كرمي فهاج نفسي أيا أناسي بذكر أنسي بين الظلام لقد كفاني كتابي يعاطر الكون يا ناصح العطير مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم عبيق المسك زكيات هي مجة خضراء وسط مفازة فيها الحياة رؤيا التي تراها سيدنا محمد سيدنا بقى تشمع علوية ربا جوكا تخونا كبور يا رب باخ دارها وكزلمنا تديجم يتنادما أبلاي أبنة يدعم يا رسول الله كل ليل وجل ننظر أجمع فصل سلام أيوان وصوها واو نتل منو يوكيك واو جل سلام واو ستعي يا بملام محمد الذي cenali cenere bal kala jiɗɗo mo sumata almuɓe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anu ɓe jiino almuɓe Cheikh Abdoul Qadir Jeylani eɓe kuɓɓi bahe leɗɗe ha heewi leɗɗe mawɗe ɓe kuɓɓi ɗum ha lewti on saha ɓe ummi ɓe naati e jaygol he eɓe gama ɓe cumani on saha ko ɗum haawi almuɓe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anu ɗum jogiiɓe kaway so mawɗum feewi ɓe naati e jayge he eɓe gama tawa ɓe cumani ko almuɓe Cheikh Abdoul Qadir Jeylani on saha ɓe jeehi ɓe kalane Cheikh Tidiane ɓe mbi hande de minen min jii almuɓe Cheikh Abdoul Qadir Jeylani ene gaddi kawisaji mawɗi sabu ɓe teeni leɗɗe mawɗe ɓe kuɓɓi jaygol ɓe naati e jaygol he eɓe gama taw ɓe cumani Cheikh Tidiane wiɓe ha janggo kanko no yamiri almuɓe makko ɓe yoɓe jaaɓe teenoya leɗɗe ko ɓuri leɗɗe almuɓe Cheikh Abdoul Qadir Jeylani kuɓɓunoɗe
anani de ɓe teeni leɗɗe haa wayno leydi ɓe kuɓɓi Cheikh Tidiane wi so jayge huɓɓi yoɓe jaaɓe naata e heen ɓe jeehi ɓe jiye ɓe jiɗi naatde e jayge he jayge dogi ɓe ngabbi jayge haɓe tampi ɓe donki heɓtade anani de jayge jaɓani ɓe naata e mum ɓe paandi jayge hen jayge dogi ɓe ngari ɓe kaalani Cheikh Tidiane radiallahu taala anu Cheikh Tidiane wi min ko jayge dogata almuɓam jayge suusa almuɓam ceerno Ali ceerno Yarbal jayge suusamo mbimi suusa kadi almuɓe makko suusa kadi ɓiɓɓe makko suusa kadi taaniraɓe makko suusa kadi leƴƴi makko deyugol fof sen dawi on ceerno ala ko kalten donc ceerno Ali ceerno Yarbal o wimi alsanam kala mo jiɗɗa min mboɗo yiiɗi on kala jiɗɗo mo mboɗo yiiɗi on mbiɗa andinma noon min ceerno ma o kala mo jinmi tan natta jaygol ceerno Ali ceerno Yarbal kewendi e sirruji makko asala holli kam yitere ŋaas ceerno Ali ceerno Yarbal ko kanko wirnitani mi mbimi gila e leydi jaaɗe ɓiiri ha yetti asman jeeɗamo ha yetti hadaratu zati o fawi hen guitam o wimi alsana ko min wiya janggam min ceerno ma o kala ñande gasɗa wawdemi ñande hen ma Allah rokke ko a daɗira aduna fof ceerno Ali ceerno Yarbal o jangguini kam ha Ibnu Malikin o tafsiranimi lasrariyanke goto ari ɗo yimɓe wuuko waka mbimi ceerno Ali ceerno Yarbal mbiɗa ñaaguima jamirami mi yaada e o lasrariyanke jangguinami lasrar o wi jam nde bamma ƴettuma rokkimi mata yejjiti ko mbinomi bamma mbimi ala mi yejjitay o wi holko mbinomi bamma min bamma nde ƴettuma fawe junggam wi yi kañum to Allah ko yomi jangguini inde Allah noon bamma winomi mbimomi an a jangata inde Allah an ko Allah janguinma inde Allah ƴettuɗa ko nuuruji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam janggani daɗi anduɓe fof ɗum mbinomi bamma kono garɗa mbiɗe mbaɗo rewnuma e karfeje ha yettima Ibnu Malikin joni hippu darsu ma o janggami min ceerno ma o kala ñande gasɗa wawdemi ma Allah rokke ko aɗa daɗira aduna o fof ceerno Ali ceerno Yarbal wiyeede almudo yo hippu darsude ne weeli kono wonko jiɗmi ñagademo wi hollu mimi kala nuuruji ummiɗe hadara Allah ne paye ma kollami kala ko poɗɗa waɗanede mi waɗanma tawa wonta haalnama haydara mi alsanam wirtu juuɗe ma wirtumi o duwi ha juuɗe o wi alsanam Allah nani Allah jaaɓi anani de min goniri noon ha o noddima o wimi alsanam ko Allah wi noon rokkuma ko jippima jamma hanki mi ɗaccitima mbimi ay eɓe mbiya o nawi kam ha Casamance mbimi wawa wonde toon ko gonga kono min de o ɗaccitima o wi nuuru o jippima o wimi ko hay somi yiiɗi mi yaha haare falde to mi yaha mi hoɗoya toon kala ko jinmi ma tawam toon o wimi alsanam hay so aduna fof salimama ma Allah nela raw hanuji nela jinneji nela huddameɓe gaddanma ko jiɗɗa fof mima o wi ay o wi alsanam hay so dow lekki gonɗa tago ngo ma tawe toon ko min wimo ceerno Ali ceerno Yarbal ko mbiɗa waɗa ko jiiɗa ɗo waɗa ko fof a waɗi e gayni kono min noon mi yiiɗa yaade hay nokku o wi alsanam kan haala ko woni mimi yahana e nokku de oyi mbimi jinmi ko ɗaccami wona ɗo mi yiiɗa haydara mi yiiɗa resde mi yiiɗa jibinde mi yiiɗa hay hunde nde dañƴa haaji fof nelami mi arta o wimi ala resa rewɓe nayo geñgol ine keesima ha heewi balla leñol nan sallallahu alaihi wasallam a faamide on ɗon saaha o adi neldimi ko rewo wannoon ko rewo adi jofademi rewonkoɓe ne gandimi ala majjuɗomi mi toɗɗoto toon haajude gasata waktude haajude gasata nde mi wiyata kaari tel ñalawma tel haaju ma o gasata ko noon liggodirmi e rewanaɓe kamɓe fof ɓe gandi ɗin sirruji ko rewo tan kollumi ɗum mi hollanimi Sénégal c'est clair ceerno Ali ceerno Yarbal o hollam hoore makko
ويكم ألسنا يميري ما يا هاتو ليدي هادي هذا هالم سهالي هالم الله هالم صلى الله عليه وسلم هالم شيخ تجاني هالم هذا وجيبه هالم من كو يميروري هو كونكو ويمي حال مكو سكلر دو wadnon min ko kanko tan noddani min somi yetti kulu ceerno ali ceerno yarbal noddani mi mbimi kanko rokkimi hoore makko anani de newonoto to Allah o wimi alsana mbiɗa hoota hannde hada hadara Allah mbimi hay wimi ha kalif ma Allah miñen ɓe caggalam mi waɗi ɗamgal ma nuuru ismullahi aladam kala ko duwiɗa Allah ina nana ina jaɓa ina heddo mi wasimama ya duwanto miñen ɓe alsana o wi mbiɗa yaha noon komi rokkanima min hay ceerno goto ko min tan woni ceerno ma sa yowitima ceerno goɗɗo caggalam hadara o tikkat tillilma min tan woni ceerno ma kala haaju dañƴa noddam mi araɗe yeeso ma ha ila yawmina hada min somi noddi ali ceerno yarbal ko minen jooɗotto biyaga datin laabinawmi honon sallallahu alaihi wasallam feeñireni Cheikh Tidiane min ko noon feeñiranimi de yo giƴilon andu ɗum tinno ɗon no moƴƴi jaggen ha ɓurta mbimi ceerno ali ceerno yarbal nde fedde rewɓe ko gila ceerno ali ceerno yarbal nde fedde rewɓe sosa joni enen fof calminen khalifa général galle ceerno ali ceerno yarbal hande woni khalifa général galle ceerno ali ceerno yarbal o wiyete ko ceerno alhaji mouhamadou saydou anani de ceerno alhaji mouhamadou saydou kanko woni khalifa général galle ceerno ali ceerno yarbal kala ko neɗɗo dartanno e ceerno ali ceerno yarbal so darti e ceerno alhaji mouhamadou saydou mawo heɓɗum ha ɓurta kanko e miñi koyen fof alhamdulillahi rabbil alamin ala ko manki hande haydara kamɓe fof ɓe ɓaari qur'ana ceerno ali ceerno yarbal o yonni hoore makko yeeso makko caggal makko fof ɓesgu fof ɓaari qur'ana ɓesgu fof goni waliyaɓe mi wi noon kamɓe fof koye waliyaɓe rewɓe worɓe fof akadi o fewni ɓii kono wiye ceerno hamme baba talla anani de wannonomo yiɗi yonnude hoore makko mo andi ko ngallu yonnata diine l'islam min ñaaguima yo duwano en min daña kalis o mi alsana wertu juuɗe mami do mi felliti duwade saabu mi andi anani basal ɓuuri bonde fof ko diine l'islam e ndimago o wami felliti duwade yalla alɗin en ha ndeniren diineji men e ndimago men o duwi ha gasi min kala ko duwani wayta ko alsanam Allah nani Allah jaɓi ɗum waɗi ngaluji mbañoto ɗo ha wayno leydi hay avion ngaji belende ngara ɗo mbim so kelet hay aéroport e mbaɗa guiƴilon ɗo hunde fof ma ar ɗo kanko wiya mi noddi ara ha ɗo mbim beltoɗen jetten Allah enen fof jaggen galle o ha tiiɗa jaggen galle ceerno aliude jaggen galleji ɗi fof kono jaggen galle kadi ceerno ali ceerno yarbal deɓe rewɓe makko e ɓiɓɓe makko o tañiraɓe makko leƴƴi deyugol fof ɗiƴi noon ko dañi ko guilay ceerno siré garɗo fof ko wali Allah laaɓa ceerno ali ceerno yarbal noon anani de ko wali Allah o yeehi ha woni qutbu zaman o yeehi kadi ha woni qutbul wujud kañum jiimi qutbu zaman jiimi waliyaɓe jiimi seeɗem ceerno ali ko qutbul wujud ceerno hammede kay mbiyanmami ko qutbul wujud subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yallah rokku en duwade o sahamude enen fof kawren ɗo taw eɗen jogui milliard uji e avion ngaji e batoje no kadi e galleji ha wayno leydi yallah rokku en enen fof ngaluji ɗe ɗe ndenirtine men yallah wurno sukaɓe sellinaɓe waɗa e mabɓe barke